bandiraɓe tedduɓe yankoɓe yeeɓi yankoɓe hono Ndjobbo TV international calminal teddi umade men fade moɗon sawtol ko Abdoulaye Sarr arano ɗo henna gam haalande bandiraɓe ko yowiti hono gueɗe ɓurɗe tengtude jolnoɗe nder neɗɗo en yontere sikkela so tawi ene kaali ɗum ɗon goto kadi wonande hono ñeƴɓe walla men hono awluɓe hono Cheikh Oumar koddada mayso oɗo woni hono Demba Hamme Guissé ne wayno kanko Demba Hamme o rutima e joomi ko kanko Demba Hamme hollitama ko neɗɗo mo ganduɗa kadi jeeyaɗo e ñeñƴe ɓe ganduɗa teskaɓe ha no fewi sanne o joytiɗo e gueɗe ɓurɗo andude walla mo jeeya ɓurɓe andude kala ko wiyete hono gueɗe Cheikh Oumar to banggue tarihaji ɗi nder ɗum noon hollitama e kala saaha daari makko e jewte makko to banggue hono Cheikh Oumar teskama no fewi ni yen no tagui dendagal bandiraɓe hono ɓesgu fuutankoɓe hono ɓesgu kadi hono kodde adama sene wayno kamɓe foof ɓe cunima ha no fewi en torima jomiraɗo nde Allah yurmotomo yafotomo yeɓiyankoɓe Ndjobbo TV international no mbiɗeni sawtude Abdoulaye Sarr nder ɗum ɗo noon bandiraɓe tedduɓe jaalal manggal fonkima nder leydi Sénégal waasi fuutankoɓe mbasi kono kadi umma islamique ko waasi holi on ɗon ko ceerno Bocar Alpha Ba wayno o rutima e joomi ko oɗo dumbonno fof o wonano celluɗo caggal ɗo noon itta ɗo no fana to nayyi hono ndendade Tunisia wayno ko toon o rutti e joomi ko ndeyanno tenne kadi o yaduno ko goto hono hilfaɓe leydi ndi on woni hono Alhaji Farba Ngom caggal ɗo noon o ittama ɗo o adda ko nder leydi Sénégal kadi o juula ko to nayyi hono rawda mo ceerno Mountaga Kame hono ceerno Saydou Nourou Tall nde o juulete nden kadi koye dendagal hono julɓe dendagal hono ɓesgu Cheikh Oumar kono noon kadi hono hilifaɓe aada to banggue kadi laamu e wayno ɓeyno foof keeɓi hen tawtoroyede en jeyano Alhaji Macky Sall horeji ndeɗa leydi Sénégal en jogorno wadde ko wiyete Batou Diagorde tuba ko mbiyata ɗum ko wiyete conseil des ministres ene wayi ɗum ɗon ñande hen o dartine foof ha laaɓi o ardi toon en seeto makko hono délégation makko molanaɗo moole gam tawtorede ko wiyete hono julgol hono ceerno Bocar Alpha caggal ɗon e kadi ene wayno hono hilifaɓe hewɓe tawtorama guilay hono seereɓe kalanɓe kono kadi hono hilifaɓe to banggue hono taniraɓe e Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni hono sérifaɓe ha tengti wonande hono sérifaɓe wonɓe to e nayyi e hono Pikini ɓesgu Chérif Mouhamed Habib Tijaniya e nder noon bandiraɓe tedduno mbiɗeni ene wayno wona ɗon tan haaɗi e nder ɗo noon hollitama kadi wonande hono ɓesgu kanko hono ɓesgu kadi ko ɓesgu dendagal fuutankoɓe ko alda e paltore kanko Alhaji Macky Sall ƴefti ɗon konngol nde o ƴefti nde noon ene holliti hono darde ceerno Bocar darde muɗum e diina l'islam darde muɗum e jokkere enam darde muɗum ide diina l'islam caggal ɗon kadi ne wayno kankone nde o haali hawo gani yogay hono seeɗa ƴefti hen konnguli ha tengti gotoy hono miñiraɓe en goni hono ceerno Tijani kanko ceerno Tijani Ba wayno wona konngol haali ngol konngol no faani ɗum koye ɓuural e darde ko wiyete hono ceerno Bocar Alpha holliti gila nde jinnaɓe makko o ruttinde gueɗe ɗe foof to banggue khilafa o waɗa koye yesso ceerno Bocar Alpha caggal ɗum onne kadi ne wayno kanko ceerno Bocar Alpha oɗo saaha ne wayno o wirnima ni henna kono noon ene wayno ha joni o wirnaki ni henna nde wonno ko ɗacci ko hay hunde hen jogatno waylade ha e saaha goto oɗo saaha ne wayno kamɓe hono ɓesgu ceerno Bocar haqqillaji mabɓe nangui wonan to banggue lomtagol ngol ko ceerno Ibrahima Ba ene wayno oɗo saaha wonande sen tugnima e haala ceerno Tijani wayni ko kanko ɓe jiiɗi ko kanko ɓe kooli oɗo saaha ene wayno ene ɗamina ko kanko ceerno Ibrahima jogori lomtade jahono nde bandiraɓe tedduno mbiɗeni ha joni ko hen gonɗen caggal ɗon kadi on ko heewi hollitama meɗɗano waɗede sibo hollitama wonande kanko ceerno Bocar Alpha ɗo safrano e leydi Tunisie ha tengde kilirimo safrano hilifaɓe hewɓe gaari ɗon cafrima celli wonno kadi won jeeyaɓe Allah hewɓe kadi gaari ɗon cankima kono hay laawol gotol doctoreɓe ɗo ɗoftani walla mbaɗani accompagné ko wiyete hono goskiki walla koro ha e nokku mumen ko noon ɓeɗo en doctoreɓe Tunisie naɓe kañumen kamɓe fof ɓe gaari won ɗiɗo gaari hen gam ɗoftude ko wiyete hono goskiki e nder laaɗa Djiboɓe jeeti ha ɗo e nder leydi Sénégal caggal ɗo noon hollitama ene wayno ɗum ɗo ko hollide ko wiyete hono diina l'islam darde diina l'islam wono kadi tigui e tabitinde diina l'islam kono kadi ko tabitinde kadi hakkude julɓe leydi Tunisie e hakkude mumen kadi e julɓe leydi Sénégal e caggal ɗon kadi ene wayno kanko ceerno Madani Tall e dendagal bandiraɓe ko alda e paltore ɓe tawtorama hen nder
ɗum ɗo nan koski yitaɗo nde fana to ne hoore fon hilifaɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede dendagal bandiraɓe to banggue dine l'islam keeɓi hen tawtorede ko wayno hilifaɓe hewɓe ko wayno ceerno Ali Mamoudou Bakar Kolaɗen on noon kam o jignaɗo noon keeɓi hen tawtorede kono noon kadi dendagal hilifaɓe ɗe mbawɗo wonde e nder leydi ndi ha tengde umma islamique o eno ene kamɓe foof ɓe tawtorama ko wiyete hono wirde ceerno Bocar Alpha en torima jomiraɗo joom baɗe bawɗo nde Allah yurmotomo yafotomo hande harnatamo aljanna. hettiyankoɓe Ndjobbo TV international bandiraɓe tedduɓe oɗo sagoyti hono gueɗe tawɗon gueɗe kadi ko gueɗe banɗo nder leydi Sénégal hollitama won debbo goto ene wayno kanko de on konngol sati ngol konngol on fani ɗum koye Serigne Modou Kara Mbacké holko haali ngol ene konngol o wi kanko oɗo ene debbo inde nde saktako on hollitama o wi hono Serigne Modou kañum de ko jawɗo mayde ko adi hono élection ngaji woni hono sumgoji garoyi ɗi ɗum ɗon noon muusi ha no fewi wonande kanko Serigne Modou Kara Mbacké caggal ɗum noon o noddi jeeniyan koko mbiyata hono conférence de presse nde o noddi ɗon ɗon o haali hen ko heewi o wi oɗo debbo caliɗo haalde inde muɗum ko kañum jogori mayde ko adi hono élection ngaji walla sumgoji ene gara caggal ɗum kadi o wi oɗo enna debbo ene foti rentade no fewi ni en sibu kanko o neɗɗo mo ganduɗa ko kulɓiniɗo ko wone makko ko ene wayno ko hunde gueɗe ganduɗa hoore maɗa tigui rigui kulɓiniɗo ha no fewi sanne caggal ɗum kadi ene wayno holliti o wi kanko deyi hono Serigne Touba kañum haalanima ko heddi e gurdam makko kanko mo andi ko heddi mo gurdam makko e tumnade e haala hono Serigne Touba holliti o wi ko Serigne Touba kañum hoore muɗum haalanimo kanko hono Serigne Modou Kara Mbacké ɗum noon hollitama ene wayno kanko hono Serigne Modou Kara Mbacké nde o noddi jeyniyankoɓe nde hono conférence de presse o holliti ene wayi ɗum ɗon ene mussima ha no fewi sanne. hettiyankoɓe bandiraɓe tedduɓe e yewɓe ko wiyete Ndjobbo TV international caggal ɗum kadi wiyete hono banggue neeɗi jiɗen wiyete ko banggue jangde wayno ko wiyete hono épreuve anglais ɗum hono korrigal to banggue ɗemgal enguel waɗete ko wiyete hono kawguel ɗum woni examen bac blanc waɗama nde watte nde noon hollitama ene wayno bac blanc no waɗi nde ɗum wonen hono korrigal ɗum woni ko wiyete épreuve nde waɗa ala ko haala hen ala fof no haalede walla ala foti jangte enen so wona ko wiyete hono gueɗe goto jigui nen mbiyen ko wiyete hono débat goto kadi hen ɗum noon wonande ko to e nayyi e hono Tingueji walla mbiyen hono Rufisque ɗum ɗon noon hollitama e hilifaɓe hewɓe yarude banggue jangde kolli en metti mumen ha no fewi mbi ene ko hunde nde fotani wonde hunde nde fotano waɗede caggal ɗum noon ko wiyete hono directeur de la communication et formation wonande hono ministére de la santé kañum hoore mum holliti ɗum ɗo ko musiba bonɗo e nder leydi Sénégal e caggal ɗum ɗon kadi hollitama wonande won hilifaɓe hewɓe mbi oɗo en épreuve ɗum woni ko wiyete ngal ene korrigal ya waɗ feere o yaawi e ko yacci wawa yaltinede nde hollitama noon ene wayno wonande kadi daraniɓe kala ko wiyete hono gueɗe tawɗon gueɗe kala ko gueɗe hono syndical uji ɗum woni hono pelle dariɗe gam darade hujjikintoɓe to banggue jangde ko ɓenne koye men e kolliti ene wayno ɗum ɗo wona ko yuɓɓi wona ko yoɗɗi wona ko fewi. bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ene wayno jogui ko allen ha heewi seeɗa kono man jaa ha to nayyi hono leydi Mali woni leydi Mali ene wayno man jubbu toon ko wiyete hono caggal nde wiyete hono Bandaw e laamu muɗum ɗaccuno kam manque hono Bandaw e laamu muɗum kañum kadi hono jimnoɗo jagɗo hono Mokhtar woni no wayno kamɓe foof laamu mabɓe sooli ha laaɓi laamu mabɓe sooli oɗo saaha ene wayno jooɗi e jappere nde ko Assimi Goïta on ɗo noon holliti ene wayno kañum ma yuɓɓin ma yonnu e kadi ma won hen ha ko heddi e wonande hono ladial ngal ɓe doka ngal wadde nder ɗum noon tinen ganden paamen oɗo saaha ene wayno kadi kamɓe hono Bandaw gardinoɗo leydi kañum hono Mokhtar Wane hono jimnoɗo jagoro mo premier ministre kamɓe foof ɓe mofta noon ko to e nayyi hono nokku biyeteɗo hono kati ko noon hollitama kamɓe foof oɗo saaha ene waɗi ɓe goppama ni en nder ɗum noon ene wayno waɗi haala no fewi holko jeeyi sababuji laamu mabɓe en itte holko jeeyi sababuji eɓe guitte ɗum noon ene wayno so weeli jomiraɗo joom baɗɗe bawɗo ñande wonde may garto hen kadi ha ɓeydo labde nder ɗum noon bandiraɓe tedduɗo mbiɗen ni oɗo saaha ene wayno hande hollitama onande to banggue ta ɗiɗon banggueji koto banggue hono gueɗe tawɗon gueɗe ɓurnaɗe nder leydi Mali hollitama leydi Mali siforini ko sifa musɗo ko sifa kamniɗo nde wonno e kala saaha ko ɓenan coose ɓenan guitta ɓenan coose ɓenan guitta ɓenan coose ɓenan guitta sen duttima caggal seeɗa caggal nde wonande Ibrahima Babacar Keita IBK caggal nde laamu muɗum sola e nder ɗon noon kadi wonande hono Soumaïla Cissé yo Allah yurmoɗum yafo ɗum haɗa ɗum aljanna e caggal nde daha nde yaltina nde kadi juutani ene waɗi fi hoore leydi ne wayno
ene onon yakare muɗum ko toon waɗano walla yakare waɗano koye on ɗon caggal mon kadi on fi hoore leydi nden noon kadi hollitamen waɗi laamu ngu nde dilli nde seeɗa meɓe ko wayno imam dikko en kañum fof darinoma hen tigui kanden bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ene wayno leydi Mali ndi ene wuuli ha no fewi woni ene wuuli ha no fewi ko ala fof ko waɗata toon ha deeƴa to banggue dawrugol ngol bandiraɓe tedduɓe Allah jaara on jarama saago Allah saago moɗon ko oɗo seeɗa jinnoɗo yettinde woni noon kabaruji ɓurɗi tengtu tigui e wonande ɗeɗo yantore ɓendude tawa ko inde Ndjobbo TV international saago Allah saago moɗon ko ngol wonno ko Abdoulaye Sarr ha soko lawol.